Après mi waali seeɗa parce que Alina ɓornuno. Mi immi noon, ɓay mi immike ko subaka. Tawi jonki an ni fof no ɓortani hoore mum, mi anndaa mbo ɓortini. Eh? C'est grave ça, non, grave. Hani no koni mi faala koto fii Alla ya waɗa ngo ya jeñana koto. Non, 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 a bollan, a bollan. Attends. Déjà, au moment où a yehi ko gorko on, kana, ko mo ma gorko on? Ko yeerugol mi yewno. Ko an yehi ko suudu, ko koto ma, ko wonma, ko accu ma ɗon, télé no woodi, a ñaamay haara. Tu fais du n'importe quoi, tout ce que tu veux chez ton grand frère. Mi fenay. Condition ji ma ɗi fof mo timmini, ok? Immiɗa kuntu kentu yawɗa ko gorko on ka. Naatuɗa ko chambre makko. Mi naati ko chambre ar menen yiirude mi ɗaanori ɗon mi ñaami. Si, jooni noon anndi na gorko on ari taw ma, o mon yalti ma yawɗa ko gorko on, ok? Hee, mi ñaamtoyaade ko. Jeejanan koto am, fii Alla rewra ɗaaki ɗon, fii Alla koto, fii Alla. Non, lève-toi, c'est bon, c'est bon, calme. Min mi tewaaki few, mi reedi soɓeero. Mi anndi, mi anndi, mi anndi. Mais accu innugol ko accident, ok? A yaw ko an yehi ko makko. C'est pas du viol. Si ko viol, mi portaneno mo plainte, may waɗen procédure judiciaire, ok? Mais au moment où a yehi ko mon, a yehi ko gorko on, c'est pas, na hannde kay, na viol non. Ko haaldigal mum. Jooni e koto ma radike ma? O radike ma. Ni mi alaa ko suudu. Ok. En matière juridique, tu me suis? O reddinɗo ma o alaa to. Ok? Jooni noon ko mi faala. Mi besoin naaki e gorko reddinɗo ma. Ndiyan na yippi ɗan ko papa. Han? Ko an waɗi erreur o. Ko ɗum ɓe wiyata. Ko ilata no hecci ko sintata. Tu as été gamine, tu as été naïf. Han? Ay koye hannde. Ɓe alaa mbuuɗi. Ko simple mara boleɓe ko yaasi ɗo. Na wiɗa nde wotere reddinta. Non, ɗum na an sikki ɗum. Ɓiɗɗo ko Allah hokkata on. No ardiri yo. Danko mo tun. Mais ɗum ɗo waɗi, c'est pas ko ɓay enen pullo, hein? Religion men on interdit carrément ça. Ok? Jooni ɓay kanko o radike ma, ko seytaane, ok? So o radike ma ɗo jooni, a waɗa e bone, baaba ɓuri on bone ɗon. Parce que sa nani, fattu miññiti, wara noon danka. Minen ko ko way ɓe lan mi woni. Ah, ko to wonɗa ka? Oui. Ça c'est grave, l'heure est grave. Jooni c'est pas, ko a reedi ko combien de mois? Ko 2 mois. Yee, min nan a debbo ni moƴƴa. Mais y a pas chose sans coup. Nani? Ay taƴi hoore. Ay war hoore ko yewtata. Nani? Jooni ko watta? Mi natama ya moɓoy ton ko gorko ma on taw. Ok? Mais laisse-moi, je vais m'entretenir avec ton grand frère, ok? S'il te plaît, nani? E mi ñam. An gonu ma wulɓinimi. A mankira hay fuy. Condition ji ma ɗi fof c'est rempli par A plus B. Toi, tu bazardes tout ça là-bas. Tu mets, c'est que naata e possession, añe gorko. Ay, tu bandi saleté, vagabond simple. Pardon, s'il te plaît, min mi waɗa ɗum exprès. Si mi anndu noon ɗo wotere ɗum reedi nene mi wattata. Jooni, mani. Mi nattama ɗo. Yahu. Tu as mon numéro. Nodda lan. Si mi wi ɗo jooni, no gasa ko hannde ɗum ñallata. Yahay mi iden koto ma, ok? Ko min darni o, tu prends tes clics et clac, arta ko suudu nani. Ça, je vais faire tout à l'heure, nani. Yahu. An gon waɗi? Yaasin. Naam. Anndi wo, yo Allah dandu en anngal giɗo. Oui. Giɗo ko ɗaɓɓetee ɗum mare. Giɗo na ñande haaju yani ɗaɓɓata giɗo, ko ya ɗaɓɓu mara. Depuis mi jomba mi naati ɗo, avant même le mariage, moodi an ko an holli lan goreejo makko, mo weldi, giɗo makko, confident, tout, annen mo. Si woni ko min galdata gaa kon fow ko an arrangeta. Hannde noon problème on wonaa hakkunde amen minen ɗiɗo. Mais plutôt hakkunde makko e neene gooto makko, yaay fayɓe am. Hiɗa anndi paykun fow fijay, alaa mo fijata. Kono ɓen nay bare fow ñaamay buwa, mais rondotooɗi naɓora ɗin ko ɗin ɗon raɗete. Mais si woni haa ndiyan hibbii ɗan nokkotaako. Miñan makko reedi ko goonga. Hannde Dumbuya raɗike mo. So raɗike mo, ko on to yaata? Ko kanko fof o suti neene gooto gorko. Ko kanko woni gorko on. Ko kanko woni baaba, lonto baaba maɓɓe hannde. Mi yewtii mo haa mi ronki, mi jeejii, mi multi. Mi wii ko goonga o waɗi, s'il faut pii mo, yennu mo, ɗaw mo, waɗu fof kono wota raɗo mo. Sa raɗike mo, haray a fuusii mo e ko boni kon. Parce que so yehi jooni ka on jeune jo heɓindo mo, on accueilli mo ɗon, ɓe wondi ɗon haa o heɓi on boobo ɗon. À ton avis, est-ce que goɗɗo goo heɓitotaa? Ah! Kono mi yewtii mo haa mi ronki, min alaa faamondirde. Dernière fois, ñanko min yewti ɗo fii mo woni ñande kala ñande mi filliti haaltangol mo fii on ɗon. Mi yaltay ɗon no yaltiri mo. Jooni noon, miɗo anndi an ko a tawaaɗo e giɗooɓe makko ɓen. Ouais, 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 ouais. Ko ɗum waɗi mi tawi yo mi rew e ma fii an no satti noon, kono yewtanaa lan mo an kadi en tant que gorko e gorko no gasa an, ngam anndi an naa no gasa o faamete. O acca ɗum kun, kun arta kun wona ɗo fii Allah, ko ɗum mi noddirma. Ko haalɗaa kon ɗo jonni lan piiji buy. Fii affaire miijitagol. O artay. O artay. Ma kanko tigi woni créude bone yo ɓeydo. Aw. Ay fattu miñiti ko ara noon. Ko ara noon danga. Du coup, on o artay. Nandi kay ɗi dernier temps ji ɗo. Modi ma. Y a trop de difficultés. A faami. E mi haalni mo noon. S'il a des soucis ou problèmes ji gonɗo, yo jooɗo expliquana ma. Tu es la seule personne à qui il doit se confier. Ka goɗɗo goo no woni. Ala. E ko mi natama, ni ni ta tewto mo. Ɓay tun o raɗike jiwon kun. Kun artay. Aray a walli lan. Si mo sonkude an fan. Ɗanni menen ɓe worɓe. Si min jombi, hari min heɓude. Min sikkay ko ɓay an haari. Arsike amen on ko an kupi mo. A wondi kata quoi. Et tel n'est pas le cas. A anndi. Ɗon ni ni haray ko ɗum mo sikki. Kono ko si an a waawi mo wallitagol. Si wonaa ɗum, o feeta e wangal, o yaha ko Allah waɗi mo yo. O añama. Ɗa anndi piggi ɗin fof no haalede hoore ma ni ni. Mais tu sais, consciencieusement, toi, min ɗa wellami, parce que an ko a debbo hiɗɗo dewgal. Si wonaa noon, an no a yehi. An no a yehi. Donc, du coup, e ko haalanɗaa lan ko, je prends bonne note. Kun jiwɗo ɗo yalan sara juulde, a yehi kun ɗo jooni, jooni, jooni. Kere na woni mi yewtude, fii Allah nootola. Fii Allah walla mi e ɓay so ko 2000 ma 5000 yam sooda banque, fii Allah. Tyson. Tyson. E Allah, he, sa habi an ala hakkil. Sa woni ko nde wooti laabi ɗiɗi o jaabaaki ma, anndu he, anndu mo occupé woni. Kono mo accu fii Allah haala. Le problème, c'est quoi? Donc ko naateno ɗon ko Samba. Donc kadi ari de accu fii Allah. Walla est-ce que mi force? Ah, walla. Mi forcii ma. Tippinayi to ma ko goɗɗo. Déplace ɗo ara haa ko an. Ko min force ma naatuɗa. Hey, ko waɗi ko waɗi, a faami? An hakkunde ma Allah ndaar toon. Ma ndaaru parande ma ya ɓurnu ɗum ñande ñande a heɓata wiyo ma. Sali, je peux te voir. Hey, ni ni kala ka faala. Mi heɓi ka faala. Accu fii Allah. Har goɗɗo yiɗo la o hokkay lan mbuuɗe so ɗora. Wallahi. Et puis kadi déjà mi yiɗi haalanɗo mo. On jooɗi ɗo takko ma ɗon. Eh, waɗa mon noon ko ɗum ɗo. Hakkunde Allah ɗum ɗo no hersinanni yo. On pataje ɗiɗi ɗon jooɗi ɗo ɗon parori ɗo, so mo yiyo ngara ɗon fempori wa bella nden. Hakkunde mon e Allah, ɗum ɗo hersinanaaki on, on deedi ɗiɗi. Goɗɗo e mum daari. Ɗum seedi. Ay, no wayi reedi gollo o ɗo, ka yilto kadi reedi nami. I, an ɗum hersinanaaki ma ko wonta kon tan ɗo reedini o ɗo. An ɗum hersinanaaki ma. Min sa forsano la. Mi wonataano ko maa. Koko forsa ko non moƴƴata. Non, non, daari no a voɓɓittire. Koko forsa ko. Ɗiɗo noon ko bobo, mi innuma. Tyson fiyala janto, fiyala am gana go, ko to wara nde. Tyson. Wallahi, depuis kadi ɓay tuugal waɗi, ay, mi ɗum ɗigite, min ɓay miɗo heɓuma amour fidèle. A faami? Depuis nokkoyɗa o ɗon kadi toon, hino na mariage laati hakkunde amin e koto o. Na fus. Ça tombe bien. A faami?